Nigerians, today marks the 65th anniversary. Yaajiyaɓe lesdi Najeeriya hande on hewti duuɓi 55 lesdi Najeeriya heɓiri ndimo hoore mum iga ha juuɗe rannakolte en. Hande en ɗon darto jahangal ngal lesdi Najeeriya heɓi iga ko ndi heɓi ndimo hoore mayri nyande 1 lewru October hitande 2050. Tigguɓe lesdi Najeeriya kabdi jaɓi labangal laamu iga ha juuɗe rannakolten ɓe ɗon be anniya bo heɓuki jahal yeeso nder lesdi ndin. Nder himɓe jinni darnde ngam yiigo lesdi Najeeriya tiggama ɓe kawti be Dr. Namdi Azikiwe, Sa Abubakar Tafawa Balewa, Chief Obafemi Awolowo, Sa Amadou Bello, Margaret Ekpo, Anthony Nahoro, Ladoke Akintola, Michael Okpara, Aminu Kano, Fumilayo Ranson Kuti. Non ma lesdi Najeeriya wodi jahangal doggini nder duuɓi 55 ko ndi heɓiri ndimu hoore mayri. Ko lesdi Najeeriya heɓiri ndimu mayri jangille secondary kanje 120 tan lesdi ndin mari nde mbo fukaraɓe ɓe ɓurayi 113. Amma biɗitol waɗa nder hitande 2024 lesdi Najeeriya ɗum mari jangille secondary kanje ko kewti ba 23 nden bo jami'aji bo kanji 254. Amma wakkati lesdi Najeeriya heɓi ndimu hoore mayri woore tan en mari jami'are Ibadan enanta jangirde kimiyaku nde Yaba. Jahangal duuɓi 50 lesdi Najeeriya ko heɓiri ndimu hoore mayri wodi nasarakuji enanta gannuɗi feere giida soja en tuccitini laamu wakkati feere nder lesdi Najeeriya ego kondi heɓi ndimu hoore mayri. Ya ɓiɓɓe lesdi Najeeriya nyande 29 lewru Mayu hitande 2023 mi jaɓi labangal laamu mi hoori hakkilo ha yigo jahal yeeso lesdi Najeeriya heɓama sanne ha min ɗon kabda yigo faggudu lesdi ndin ɓamtama. Non ma laamu amin faddake mosle guidete duuɓi e duuɓale ha yebre nebbam petrojam. Min itti jungo ha nebbam petrojam ngam ɗustuki mosle guidete ha yebre nden. Laamu amin ronti gannuɗi ha yebre andal be jamu soyde rento yebare ha ndemri be soyde jahal yeeso faggudu. Ɓiɓɓe lesdi Najeeriya ɓawo nde min nasti laamu min koosi jabruɗe e yigo faggudu heɓi jahal yeeso. Ɓiɓɓe lesdi Najeeriya bo giidi enanta saɗirmaji, amma jonta ɓiɓɓe lesdi Najeeriya ɗon yiida be nanta koyɗum ngam ɓawo jabruɗe ɗen min kosunona ɗe tabbiɗɗe. Risku lesdi Najeeriya ɓeddake sanne jontare nde nder duuɓi ɗiɗi caaliɗi komin gaɗi dow daɗɗare laamu. Min keɓi nasaraku risku ha nokkuje feere 12. Jonta ceede sigorde lesdi Najeeriya woni ha les e yaasi. Ceede ɗen kewti ko kewtata ceede lesdi America $40 billion 42.3. Jonta kala nyalomare fu lesdi Najeeriya ɗon wurtina looɗe nebbam keccam ko kewti ba $1.58 nde weeti fu. Jonta nebbam lesdi Najeeriya ɗon siiwe nder lesdi ndin na ba arande ɗan ɗon no wurtine lesdi yaasi ngam ɗam siiwe. ɗo fu ɗum nasarakuji laamu amin keɓi. Laamu amin ɗon wallita lesa jarfu nder lesdi Najeeriya ban ha hokkuki ɓe wallinde ceede ha min majjini ceede ko kewtata ba billion ceede lesdi Najeeriya 330. Nden bo min ɗon kokka kala neɗɗo fu ko bo ɓaade naira 25,000 dow haala rento bo min ɗon kabda e yigo min gaddi ragare fitinaji giidete nder lesdi Najeeriya. Rentoɓe ɗon jinni darnde ngam tabbitinki rento heɓama nder lesdi Najeeriya. Min ɗon keɓa nasaraku ha halla balen ɓe Boko Haram en jonta ɓe ngala sembe accuma ba turtuɓe IPOB kuuɗe maɓɓe lortake ɓawo sanne. Komin yiɗi famtingo ɓiɓɓe lesdi Najeeriya komin nasti laamu min koosi jabruɗe faddaki saɗirmaji lesdi Najeeriya wontiri
nden bo jonta kam hoyende ɗon heɓe ko moye fu tabbitini gomnati moggal lesdi habday sanne e yigo risku ɓiɓɓe lesdi Najeeriya ɓamtake banno ɓernde yiɗi haragare bo min tammi horuki hakkilo ha yigo min ɓamti risku lesdi Najeeriya. min ɗon toro Allah hoynana en ɓillaji en giidata walla min bo min kewtina alkawe min koosi min ɗon ganna ɓiɓɓe lesdi Najeeriya sewo hewtugo duuɓi 50 ko lesdi Najeeriya ndin heɓiri ndimu hoore mayri. Allah barkeɗin lesdi Najeeriya yarondi bo yeeso amin. Irrevocably to the unfinished nation building business.